on calminama e yeeɓiyankoɓe piinde TV kuuɓal e dendagal téléji ɗi fulɓe ngoni ko ɓuri heewade e yewtere meɗen lewlal communication e yewtere communication e ñalawma hannde o ko ñalawma e ñalawmaji jamma e jammaji ñalawma keeriɗo sababude ma en gartu e ko saabino yewtere nde to banggue joljole dawgol kono kadi ma en kaal ñalawma mawɗo mbaɗo ñande aset nde 15 toon to wocci wo meɗen tawa ko toka men Abou Gaye teddinirte ɗum e ñalawma deftere Pulaar ñalawma kuptidinɗo fadde lawol nayaɓol somi juumani alelo communication e yiɗɓe mum e wondiɓe mum e yaadiɓe mum e windiyankoɓe mum e kala ɗo mbawi wonde ene jogori fottode wocci ko ñalawma mawɗo ko ñalawma pinal ko ñalawma ganni wocci hokkama ko yiɗi toka Abou Gaye o dañi teddugal teddinede yeeso bandu men weeɓani ɓe ndenɗa meccal setnadema jikkuma moƴƴo weeɓani e mbawkama weeɓani ko jarnademo wadde ma en dañ fartange wawde yettudemo ɗum wawde kadi jarnademo e ɗum e on ñalawma jogorɗo waɗede on keɗima publicité ji ɗi e radio ji ɗi e téléji ɗi kala ko ñalawmaji mawɗi e ñalawmaji lewlal communication yimɓe pamdata puuyat mboɗo heewi wiide noon yimɓe so keewi ɓe puuyiɓe ɓe dañata nafoore lewlal communication yimɓe kewani so heewi ko jeegomo e wallidiɓe mumen kono golle ɗe ne mawni ko winda ko ne heewi ko yewte ko ne heewi ko sakte ko ne heewi noon ko ñalawmaji mo ganduɗa ko ñalawma mawɗo hade am yettade toka ndim Mohamed gandina hisi konge moƴƴi jalta hen Abou toka ko fannuyanke minen hannde o sona heftude ko min kalno e ko kaala toon min keptaki on to banggue gandal min jettaki on to banggue humpito konngol ne yeeso ma mi salminima mawɗo Abou Diop mi salmini dendagal yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV en calmini dendagal bandiraɓe ɗo mbawi wonde yaduno kala kamɓe fof en calminiɓe en beltanimaɓe en dañi weltare kadi arsude e ndeɗo tubde nde ganduɗa ko lewlowal communication yewtere nde ganduɗa ko wattande hakkille no feewi salminde bandiraɓe juuradeɓe ƴettude nde ɗo yewtere kadi nde ganduɗa ɓe batti ɗum vraiment e haajuji mabɓe nde tawno yewtere nde so tawi nde yonti guilay to banggue radio ji ɗi téléphone aji ɗi hani e radio ji communautaire ɗi kandi foof jewte ɗe ne mbaɗe toon ɗum kadi ko weltare no feewi salminde omo ganduɗa ko mawɗo Abou Gaye no feewi no feewi no feewi weltade kadi jottidade mon ɗo hande talata hande o a jarama noon toka ko golle yeeso ma e togara Allah jarama Mohamed Ndim jarama en calmini bandiraɓe en bismimaɓe kadi hande e oɗo talata na hawri 11 lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi dañde fartange jottodade en ɗo enen tato ngam ƴewde ko cikkuɗen ko jakorɗen ene heɓori nafde rendo ngo wonande hettotoɓe en taw ko nafoore kadi wondude gartam taw kadi no wonde sutoro duumiɓe ɗum noon tokara mi salmitima on mi wima kadi ba mi wima kadi bisimilla sabu a wayrino nokku o yimɓeɓe battino kasɗe yi wonde mima ɓe mbi komi dogɗo ɓe mbi ka dogɗo par ce que ɓe mbi wonde ko an kadi komi keptiɗo ala wona ɗum mboɗa hettaki mbi kay ko min yimɓeɓe mbi ko holko saabi mi addani beede aɗa andi yowaɓa ɗo no moƴƴi no feewi an ko ma dañanɗa gada ɓe mbi jiim jogui ko cawel kelli kadi ma cettana hebboye ɗe toka haade men nadde toon a dañi teddude kewɗe en kalin ɗo gurdam ma guila ɗo waɗa tuufeje guila ɗo waɗa naggam guila ɗo waɗa naggam o cimtol ma ngol ganduɗa moddani leydi ha jiɗɗa jitta ɗo oɗo ñalawma jogoɗo waɗa ñande asende holno wayema e togara ɗo ñalawma ko pettere mawde ɗo am o woniri pettere ɗo am par ce que mi jottoronoki e gurdamam wonde mbaɗa wawi gollude ko rendo ene heptina ha tengti noon ɓe ɓurmi ɓattodirde ɓe ɓurmi wuurdude ɓe ɓurmi jotodirde ɓe ɓurmi jokkodirde to banggue golle dendaɗe ɗeno mi joganoki e hakkillam mete mbaɗa wawi gollude ko rendo ene heptina mi jogaki e hakkillam mete ko gollannomi ko rendo ngo ene heptini ɗum donc so tawi lewrol communication jooɗima ha waɗi saaha yurnitima
e dille ɗe waɗata ɗe ko yowiti e ñalawma mawningol deftere pular tawi ko ñalawma windere yanki ko faati e mawningol deftere pular suɓima hikka wi wonde ko Abou Gaye kina wona joni lebbi jeeɗiɗi ko ɓe gaddi miijo ngo ene gollore less eyyi ene gollore less adane o nde nanmi ɗum de mi welti yeehi ha juuti kulmi ko saabi eyyi jeeyi beltimi ko wiide wonde ɓe gondimi ɓe ndeke ɓe teskima mata wonko gollumi ko ɗum addani ɓe wadde ɗum yeehi ha ɓooyi kulmi mbi mata ko yiɗande tan eɓe jiɗanimi kono won ɓurɓemi gollude won ɓurɓemi darade kadi min ko joni garmi hen min foof noon e arde hen joni e jogade yaak won ɓurɓe mataw handude e koɓe mbi eɓe mbaɗanami ko kono noonne kadi beelema goɗɗo gonɗo hen nde joguimi disnodirteɓe ko wayno Abou Cheybani Aw ko wayno Papis Dieng nde miijo ngo yen hen kollitimi ɗumen ɓe mbi ɗum ɗo wona ɗo haɗata ya wuuro hoto noddu téléphone hoto waɗa haydara jiiya fotɓe yiyede ɓe woni almami diama woni chef de village woni gardiɗo fedde ɓamtare wocci woni gardiɗo sukaɓe wocci so tawi a yindiri muɗumen ha a haalani ɗumen ɓe mbawi famde e oɗon saaha nde golle ɗe puɗɗa ɗum waɗi no ɓe biruno kam ni mbaɗi ɗum noon jaami jiimi almami o imam Mokhtar Aw jiimi chef de village o woni Ibrahima Farba Dieng jaami jiimi président ADW woni association pour le développement de wocci woni honorable député Dieng Adama Boubou ɓurɗo andirede Garak wondude président APJW Ba Ousmane Mamadou ɓurɗo andirede Kawba ko ɓuri markudemi hen foof ko kanko Dieng Adama Boubou honorable député nde garmi kalanmomi miijo ngo o wi kam wonde ko an jeeyi sababu kono noon ko wuro jeeyi hoɓɓe muɗum yaltin hen jungo o wi kam wonde mami wat convoqué comité de pilotage e saasi ñande min jindiri jamma hedde minuit en wiyete o waɗi convoqué comité de pilotage o haalande ɗumen kamɓe foof e kuuɓal goto mabɓe fof wonde wi wonde ɗum ɗo ene hawrani ɗum goto mabɓe fof ne kadi min jokkodiri e téléphone wiidemi wonde miijo ngo yettima min minen foof emin kawri hen woni ko wayno denɗam Niang Oumar Samba ko wayno Ba Yaya Mamadou ko wayno Ba Abdourahmane Siley ko wayno ministre Thiam Diombar kañumen foof kawri e nder hen wonde ko miijo moƴƴo hankkadi noon ɗemmi sustude seeɗa kono ɗo ɗo jaar hen ɗo kala ko fonno heblanede to banggue wuuro to heblanama heddi noon tokara no mbironumami ni kulhuli ɗi e beele welto o ko welema nandemi miijo ngo ko kulhuli won ɓurɗomi handude hen eyyi ko kulhuli kadi wonde ndeke min kala ko mbaɗannomi ɓeɗo kolliti kam yomi ɓeydu jokkude golle kono noon mete mbaɗa wawi gollude ha ɓuura ko gollanmi ko ɗon ko kulhuli so tawi woni ɓe gari ko sembindeɓe ɓe gari ko susdedeɓe ɓe gari ko ɓeydideɓe min komi kulɗo eyyi woni noon ko mbaɗannoɗa foof e moƴƴere yimɓe na mantuma ene ɗum aɗa wawi joɗade kikiɗe goto daña ferguitere bonna kala ko yo Allah danden hen mallunoɗa ko ɗum woni kulhula a jarama noon no wawi ɗo e janggo ɓawa janggo min e jiiɓi min duuse on wocci e nder rendo laaw woni école pinal Fouta e yoga e Sénégal naaɓe foof nalanke foof jolnoɗo ha ƴeeŋi e on diwan a natani wocci a natani baka Lamba Dia mbiyata on ko ngakkuma waɓe no Saydou Mari en waɓe no Bocar Gaye en waɓe no Kodde Gueye en yimannoɓe yimɓe no mbaɗɓe encouragé e guerre 39 45 wiyannoɓe bisimilla e ballal Allah jolmi koye mi naatiri jaam yo Allah sonam sayɗani bone musibaji hami wurto law Samba lawa mere aɗa yiye hen bisimillahi leñol men nalanke ina andi dina l'islam mi naati ngo wuuro jaam ko nden nalanke no fawi yo Allah sonam sayɗani bone musibaji rewi koye nalankoɓe ha Allah walla mi wurto law Samba lawa mere joom no wurto e min koye jillu jaam leldi kam to tongo e jarande ɗo cilɗe e ceyale kelle baddule nayi ɗe ciñoje kono hajju makko ko dental juuloɓe naati wango koto wocci beelal jeeri so bawɗi piiti koko piino piyata kono mbir fo e saaha mum leewal fof e neɗɗo mum jontal fo e mbawko mum gollinoɓe ɗum ɓe jeeyi yonta moon ay gollima golle baɗe ni henna ngay koye mi waala hajjirde galle kaari mi handa ɗo sudmala wontata ko goɗɗum
wini ñande hen mataw won ko gueɗe mawɗe coomino e nder hen to banggue pinal men kaali en ko wayno mawɗo ke sabbe en ɓe ganduɗa ko yimɓe hanki pinal manggal guwanongal may mbattu yetta wonde tan wocce ko nandi hen taw koko nande ɗum jarnadeɓe kamɓe kala jaafoɗon ɗum noon fedde leɗal pinal ko ni wayi leɗal communication ko abuji nayyi e hamme e hammad e ousmane e ko ni wayi awuji nayyi ɗi alaji abou ndiaye mo medina gounas abou gay wona alaji wocci ko abou gay ɓoɗon abou si tulle dubangu ina yiiɗi wonde ceerno kono wona alaji min noon mi waɗama cheikh ko on tirani ko woni alaji abou ndiaye wonma cheikh al walla ala toga komin toga joni wadde ko abousi ala ɓen ko fuɗɗi ɓordede joni komin hokka kesum komin foti ɓe jaggita e am ceerno hamme ɗo watte ɓe kesɗirino eyyi hamme ko alaji mame hamme hammaɗo joni noon o ko alaji abou ndiaye goɗɗo ko alaji abou gay o ko madine gounas o ko wocci oɗo abou siko tulde dubango e ha tallo ma wona kel to banggue motane goɗɗo ko abou diop guyi has puɗɗi ɗo ko hamme amadou lima mboy ko alhaji mbiɗa noon mo janggi amen jangguide seeɗa elle waɗi almudagal ko yelima rosode ko yoddi hen eyyi ha goɗɗo gonɗo yeeso ko Hammadou Ali Thiam ko ñowo mbolo Ali Sidi mi anda kañum mbaɗi janggi Qur'an ala on kam jangga yomo yoddi hen noon yomo yoddi hen aɗa andi Thiam ene yiɗi tinede tan haydara ɗum noon reni hen ko i wonde Ousmane Makali mo Dungu Alpha ko ɓeɗen goni lewɗo communication e wallidi mumen e yaadi mumen ayi hasuji ɗiɗi to banggue Farays awuji nayyi to banggue Pulaar e i goto to banggue Farays jaafoɗon ma en garto jeeto goɗɗe ko faade pinal oɗo ñalawma ko heɓete toon koy ko haalte toon ko pop ma en kaal ɗum sallalam ɗo jaaɓi kono hande ma en kaal ko faate noddandu Farba Ngom convocation mo ƴettoyi heeɓi e junngo mum jogonotoyade ɗahi sa nane lawol e woɗɓe waɓe noon kono ɗum ko sosde ko wiyete ko hono kawtal fond mo ganduɗa ko défense de la république kawtal ngal ganduɗa ko hende ko faati e ndendadi manam hayso ngo fewani paymon ko landaji cirandiɗi kewɗi ndendi wadde dental ngam haptade yoga e gueɗe ha tengte wonɓe nguɗo laamu e nder ngal dental hewɓe jiyama hen to banggue darogol kono kadi hewɓe kattama e nder hen yiyaɓe no keewi kono baɗon Amadou Ba sawi yiyaka hen Cheikh Oumar Anne wi ɓe jiitaki koye mabɓe dental ngal landa PDS sawi yiyaka hen ɗum ina wawi ma jiiɓ hakkillaji yimɓe Bougane Dany Gueye yiyaka toon Barthélémy Dias yiyaka toon e woɗɓe waɓe noon ɗo ko yiyande kono ɗum ko to banggue gonka leydi ndi renndo étudiaji dillunoɗi duɗal jaabi ha tirde gam yiɗi ɓeyde boursuji mumen addi coow mawɗo no feewi ustugol yoga e gollotoɓe nder leydi ndi ina addi coowuji no feewi ko ɗeɗo toɓɓe jogoɗen ha joni haalde toga koye ma paami Farba Ngom na wayno ko dillintino ɗiɗo lebbi ko foof yettima o yahani hoore makko fotani ha o addi o yeehi o addani hoore makko convocation makko kanko e avocat ji makko ɗahi sa wiyama nane lawol hol yiyandema e ɗum e to kadi aɗa andi Farba Ngom noddede ɗum yaha notoyade yaade avocat ji muɗum koko wino ko ɗum woni ko waɗi somi noddama ko lawol noddi kam ko séria noddi kam mi nototo soɓe namdima mi jaboto mi heɓorani wullitade hay goto gaare paaboɗe kam gaare balle kam gaare ni gaare na ko wino ko o waɗi ɗum e heddi ko nde o yahata nde ko gonga o yaade avocat ji makko kono avocat ji makko ha ɗo ɗo jahata ɗo en e wiide maître Doudou Ndoye koɓe ganda holko ɓe jahata holko Farba noddira holko Farba tumira koɓe nana tan kina tolno e leppi tati hande o walla ko ɓuuri ɗum ni walla ni ma mbiyen kina tolno e hirande ko Farba Ngom saabu ko Farba ko fuɗɗima gila campagne présidentielle soit haala muɗum ko goto tan woni kalanoɗo haala Farba Ngom on goto kalanoɗo haala Farba Ngom kañum jokki ha hande o haalde haala Farba Ngom en kaali en kalti en mbi wonde kañum haysinno tawi ko saria noddaɗo hen fof ene foti notoyade kono noon wonno aɗa noddire wonko aɗa ado nande e noddandu maɗa so tawi a noddama caggal ko nannoɗa ko hakkille ñawata koko nannoɗa ko tagma noddede ko tagnomo noddede kanko Farba Ngom e ko wi wonde ko saabu ɓadade mo Macky Sall hewɓe ne kadi ko ɗum nangi
heewɓe ne kadi nangi ala ko noddira so wona tabamude gueɗe politique won noon ɓe kaldannomi hanki mbi wonde ko kanko Farba ko kanko watti ɗum politique mbimi ala watti ɗum politique ko gadiɗo darade e scène wi wonde min en tant que ene woni tête de liste ene ardi parti politique on so tawi haali wiyama wonde wona haala politique walla ko goɗɗo haali haala politique ko wona oɗon te ko on adi haalde mi yiyani fof hol kaalo ko woni haala politique wadde walla tawa min mi anda holko woni haala politique donc ɓerɗe ɗe ñawi ɗon Farba notoya ɗum de o notoyima kono noon gueɗe ɗiɗi o ƴetti convocation makko ngam ƴetti convocation makko ngam notoyade to notoyto noon gueɗe ɗiɗi haɗe keeɓi tati ena hen noddede mo aro nangore gotol o wasa ruttirade galle makko somo yaha kam ko yo wayno galle makko o heblo ala toka notiɗo no wawi artude eyyi ɗum waɗi mbimam wonde ko gueɗe tati goni hen eyyi goo o mbimam wonde ko so tawi omo yaha yo nawor jooɓare makko yo nawor wolis makko yo nawor kala ko omo wondiroya toon saabu omo wawi yaade o wasa artude ɓe nanggamo ɗo mbaɗamo mandade dépôt comme omo wawi yaade ɓe keɗomo ɓe goppitamo o arta omo wawi yaade soɓe keɗimamo woppirdemo omo arta de ko waɗandemo ko wiyete brassard électronique o artide hen eɓe mbawi woppirdemo yo ya o arta o wona e sous contrôle judiciaire ɓe kebta passeport makko ɓe kebta kayitaji makko ɓe mbiyamo wonde e nder balɗe 15 fof ya ar commissariat walla ya ar gendarmerie min ƴeewa so tawi aɗana e leydi ndi walla so tawi ka dok hono no Ngagne Demba Touré wannoni so tawi a waɗani Mamoudou Diallo arti Mamoudou Diallo mi anda so tawi Mamoudou Diallo waɗa ko mandat d'arrêt international o waɗa e leydi he voilà so jomum waɗa mandat d'arrêt bon hay mandat d'arrêt international o Mamba ñaarti Mamba ñaartani ɓe artani o artani Mamba ña artani kono c'est à dire aɗa andi mandat d'arrêt ji ɗi aɗa andi kadi no waɗi gueɗal il faut yimɓe ɓe ndento ɗum surtout to banggue jeyayndeji ɗi eɓe manque humpito no feewi woni eɓe manque humpito koɓe mbatta wonɗin wittoji luggiɗɗi komi nana hema tan ko nanmema ko mi ƴetta ɗum mi weddo goɗɗo ƴetta weddo goɗɗo ƴetta weddo won hen tan won waɗoɓe noon kadi toka waɗo wittoji ko waɗat noon ko heewaji ala sa limti jeyayndeji waɗoɓe noon ɓe ɗo seɗoɓe ɓe ɗo seɗoɓe tan siggoɓe jurnitoɓe koɓe seeɗa ɓe keewani waɗi saggoɓe de ala no waɗi kay en mbiyani ala bisimilla no waɗi kono noon mbimami wonde koɓe keewani heddi noon ko so tawi hande o ene wiye ɓeeɗo ko waɗaɓe mandat d'arrêt international par ce que ko arditade hollirde wonde tawde woni ɓe ngala ɗo ɓe gartan ko ɗum ɗo foti wonde ala so tawi neɗɗo yeehi wonko tuuma toya gila lan 2024 faade joni wiyani ko ɗo yeehi waynaki yalti leydi so yimɓe gullama woodi jaltuɗo artani no tuwa tumde hoore mum ala holko tumen yala joni ɗanle ɗe ɗanle ɗe jomum ñawdaɗo liɓi ñawore muɗum mi on so ɗannino wiya ko ɗo to ñawa gasande ala ñaworde ko heddoto ala ñawore ko gasde ala ñawore ke gasani hol kad ñawor gas ñawore gasani hol ko addani ñawanoɗo soket wadde ko wona ñawor gas ko mamba ña mbiɗa kañum goto mamba jagono mbiɗa mamba ña mambay ña ko tan haaldani heddi to ñawor duuɓi sappo hay Mamoudou Diallo ñawor muɗum koko gasno koko teggitano wedda ladde wonde wodani ko juɗa ko ɓendande bisimilla konngol gasma ala min mbimam wonde ko kanko Mambay ña hakkude makko e Ousmane Sonko koko ñaawa ha gasi ñaawta ñaawa Ousmane liɓa a faami nanga soka ñaawa no wawi artede ala duuɓi sappo haysono ñaawor nde artirama togar haysono ñaawor nde artirama nde artirte koye dow ndolago kono wona artirede e dow fodde ene foti artirede e ko ɗum kay waɗi men jaama sa hawi banden carte wuuri sa muuɓi e fii kello hello haqqille so carte mbagaltin wawi piiɗa hello hakkille ko dawgol kalten jim yiyande ma e kaɗo haala eyyi ko yoddo e alhaali Farba Ngom de kono no mawɗa bo yini mboɗo sikki minen dendi yiyande minne mi ittata hen ko ɗum gueɗe dawrugol mi artata noon wonande ɗum ɗon kamɓe yimɓe fof nani jii wonande jaltal Ousmane Sonko to Agnam yiide wonande so tawi min laamima mami waɗ ɗum noon no yino to Guédiawaye hakkude makko e Lat Diop mo ganduɗa hande oɗo saaha on ni mo ganduɗa ko kañum rendini ɗum hande e joguiɓe ñawoje ɗe kañum yalti leydi ndi ko kañum goto jokki woni ɗo ko kañum Dumba ha joni kadi ronkama yo gueɗe mum ƴewte ko fatino noon e alhaali Farba Ngom min ko fayram hen tan
ko sen ji pôle d'avocat ji ni Farba Ngom e gardugol mo ganduɗa ko Doudou Ndoye ha ɗo hande kamɓe koye mabɓe ala hen des éléments de information wonande to banggue kabaruji labɗi ɗum ɗo mabɓe daro ɓe jogo ɗum wadde défendre neɗɗo mabɓe ha ɗo ɓe keɓan ɗum sikko haali hen hanki gueɗel gonguel ngel ko convocation makko hanki to dik o totta ko mandat de comparution mandat de comparution so tawi a tottama ɗum way ko so tawi mi salima arde yo totatma ko mandat dammani wonande jomum tawa fof yo adde taw ko fonno ida ɗum haɗa yettoya toon foof e mboɗo sikki ɗum ɗon e leydi men walla hande ko fatuno hande e oɗo procédure hakkude Farba Ngom e joguiɓe ñawoji fota toon yettade wadde ɗum ɗon noon waɗata hen yiide wonko woni less ko woni less ko noon ko ɗum woni ko hulɓini yimɓeɓe nde tawno ɗum wona gueɗe ɗe ganduɗa ko ɗum gueɗe lawol kono lawol kadi rewnani ɗum e lawol nde tawno Farba yimɓe fof nani haali yi kañum so tawi noddama notoyto te o waɗi ɗum en jii ko kanko yani hoore makko ha honto di ƴettude convocation makko alchimiste o yini ko notoytoɗo kono noon so tawi kadi won goɗɗum ko laamu ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jogui ñawoje leydi ndi ana mbaɗa ɗum ɗon noon faynaɗen guila ɗon ɗo ganduɗa neɗɗo o hande noppi fof kewti oɗo alhaali mo yimɓe donki famde holko woni nder danten tan ko rapport scientifique 125 milliards mo ganduɗa ko inde Farba Ngom ne tuume hen kono noon ɗeɗo gueɗe kam so Allah min ene faynimi min kadi e waɓe no yam fof ene faynimi oɗo a jarama joni koma Farba ya arta nde ko ɗahir sa ko laaɓa kamɓe ɗiɗi fof noddoyto kamɓe fof noddoyto ñalawma goto ñalawma goto kono Farba idima hebde kañum ko muɗum ko cikkuɗon holko jokkodiɓe ha ko ene saabo ene yettoɗo beele 94 milliards o walla hol goɗɗum toka to banggue leydi wiyede galleji kewɗi wiyede terrasse uji kewɗi terrain ji kewɗi beele wona ɗum eyyi ɗum kam ene anda ko ɗum woni tuuma muyo o ko wiyede wonde ko tolni e 125 milliards e 125 milliards mataw ko ɗiɗo goto ha heeɓi ɗiɗo woni nananoɓe hen Farba Ngom e kanko Tahirou Sarr o en keeɓiɗo balɗe ɓennuɗe wonde kanko Tahirou Sarr o wonde rapport laɓɓinimo IGE laɓɓinimo ha laaɓi ceer wonde ko tuuma ko haydara wodani kono noon dik gonɗinani ɗum saabu ko dik neldimo convocation yo ar heddi kadi ko so tawi en ƴeewi e nder oɗon dossier 125 milliards o na waɗi 9 dossier ɗi gandanɗa hoore maɗa oɗo nduɗo suudu heeɓi ɗum loskiti ɗum andi ko woni hen 9 dossier tuma nde ɓe jaltini dossier Farba Ngom hande o tawata ko ɓuuri ɗon ɓe kolliri fodde 126 mo neɗɗo nanggama hen nana e kaso te ɓeɗon gandaka tuumaɓe e nder 126 milliards ɓen gandidaka saabu haala mabɓe wiyete tan ko tuumaɓe kono noon yalti ko Farba Ngom e Tahirou Sarr holko waɗi ɗum holko jeeyi sababu inde Farba Ngom holko jeeyi sababu inde Tahirou Sarr holko jeeyi sababu inɗe keddiɗe ɗe ubba nder jaltinaka to kara neɗɗo na faama ko haalanaka hakkille ene faama kadi ko nofuru nanani won e gueɗe ko gueɗe nder nderiji wonde ɗum gueɗe nder nderiji noon wadde en mbawa yaltude ko wiyete wonde gueɗe dawrugol nani e nder majjum en mbawa yaltude ɗum saabu so tawi wiyama wonde 126 mo neɗɗo inde yimɓe ɗiɗo tan walla inde neɗɗo goto tan yaltinama hettinama dow ko ɗum woni ko wullete e wonko laaɓani e gueɗe ɗe a jarama toga aɗa andi mi sayi sa waɗan kalda hen nde kari 60 temedde dossier ji gari e table Ablaye Wade ɗiɗo jagge tata jagge heddiɓe goppe ko fate blanchissement mo ganduɗa e adan temps Diouf wayino noon kala garɗo on jiim jogoto ko systéme muɗum to banggue politique a wino politique mo jiɗɗa yuma e baba ma jiɗani fof ko intérêt jaata sa jaggi andi o wonko nafanma mballodira e mum sono foti yobde joɓira less so fotani yobde jagga ɗum en jii ɗum senti fo waɗi rappaji kewɗi jaltani ko adi nguɗo laamu wonno o yaltani cour de compte ñande fo hitande fo ina yaltina rewindede cour de compte kadi yaltini ɗum ɗo joni ko ɓeeta ko haali ko beele
ko nguuɗo laamu tan huutoy ɗum teƴina huuto walla ɗum ɗo ko caɓi jogitoɗi to banggue kala meɗɗo laamade e jogoɗɗo laamade eyyi min kam ɗon ɗo rapport cour des comptes o yaltani taw ɓe mbi noon ɓe wonande ari hay koppiji puɗɗima heɓede kadi wonko fuɗɗi yaltude hen si hen si hen wonɓe ganduɗa ni puɗɗima heɓde hen ari e juuɗe président premier ministre ministre des finances e hay ko woni président de l'assemblée nationale enen ɓe mbi hay so tawi kam tardi hano ɓiɗɗo afoni min kam ko ha joni mbiyam tan ko ɗum gueɗe politique par ce que ɓeɗo foof waɗateɓe cité ɓe fof jogorɓe notoyade alchimiste so tawi en ƴeewi en tawat elle ɓen ɓe ganduɗa hande ko kañumen jooɗi e laamu ngu ene jogui mabɓe kuruyo walla ko yimɓe ɓe ganduɗa ne jinno guila ko ɓooyi ƴewde holno ɓe ɓilliriɓe hande mataw dañi musol no ɓilliriɓe mawɗo abou haali nani e on mo ganduɗa ko Dahirou Sarr en jii ñanden ɓe kino wonde waɗama blanchir e ko ganduɗa ko ɗum woni ko noddono kono hande ɓe duttinimo on mo ganduɗa ko fonciére mo ganduɗa ko gueɗe leydi woni 1451 to banggue aire moɓe mbiyata wonde ko ɗum woni ko rewɗa en jiini banque mo ganduɗa ko BNDE e banque goɗɗo mo ganduɗa ɓe kaali to banggue traçabilité wonande copareji ɗe ganduɗa ndewi ko abbi 3 milliards 500 millions e ko way noon beele o wawa laɓɓinde ɗum ɓe garti hen haani en jii ñanden coomo ganduɗa haalanoma ɗon ɗo ganduɗa président de l'assemblée nationale galle mum Dahirou Sarr inde mum innama hen mbasen moɓe jeytuno o yo yeyte ha ɗum waɗa échangé lycée Moustapha Niass jaɓano ɗum ko noon ko nandi hen mbasen yejjidde kadi Dahirou Sarr e oɗo rapport moɓe mbiyata 94 milliards hakkunde Ousmane Sonko e on famille ɓe ganduɗa ɗon e junngo Dahirou Sarr nan toon donc ɗum ɗo foof ko ɗum hunde nde ganduɗa min mbaɗam ɗum tan ko ɗum gueɗe politique hande mawɗo jagorɗo o ɗum ɗo foof kadi eɗen mbawide kañumne ene innetano hen wadde so tawi ɓe kawri ɗon min mbiyam tan ko ɗum gueɗe politique nde tawno guila ɓe gaari min ko puɗɗimi ko yi to banggue démarche uji mabɓe ko ɓuuri ko hewde mbiyami ko ɗum joftigu donc so tawi hande Dahirou Sarr kañum ne waɗama convoqué minne ha joni mi feccata sikki politique nani hen nde tawno ko ɗum woni ko puɗɗimi ko yiide min e yiyandam kay ko ɗum woni ko puɗɗimi yiide joni noon ha ɓe mbawa heɗede on saaha min gandu holɗo ɗum wattinta kono min kam mbiyam tan ko ɗum gueɗe politique nde tawno ko puɗɗi ko wadde ko puɗɗi ko kam démarche uji puɗɗi ɗi yiyede guila nden ha fewde joni ko ɗum gueɗe joftigu koɓe mbiyata ko rapport de force mataw mbirami ɗum mais jim enen kaɗe garten politique eɗen wona diine kalten ko politique kalten e nder politique mo kalten o namdalam ko beele nde Ablaye Wade laami nde beele waɗani hono ni jaggi woni yimɓe ha ɓooyi acciti nde gayni nde makki al nde beele ala kañum ɗo jagguno ha ɓooyi acci beele ɓen wona jaggata ha ɓooya gacci goɗɗo kadi soɗo jaggoye acci e tokat aɗandi kanjum ay ko jeeta ko mbiɗa wonde Ablaye Wade nde ari nde waɗino makki nde ari nde waɗi ittata fof ko politique tan eyo kamɓe fof ko politique woni ɗon Ablaye Wade nde ari nde tuumi nangi haɗani leydi ndi gollede ene jokki tuumuy kono ene jokki gollude makki nde ari nde tuumi wone nangede haɗani leydi ndi ene golle ene jokki gollude yimɓeɓe ene guuri normal ene jooɓe normal ene jaaha hakkillaji ne ndeeƴi hande o noon ɓeɗo ene tuumi leydi ndi yahani koko dari tep yimɓeɓe ko heyɗuɓe ko holɓe ko ɗomɗuɓe ko irɗuɓe faami donc ko ɗum woni ko serdi ɗum ko sinno tawno kamɓe jaɓɓal ɓe jaɓɓingal ko hono ngal jaɓɓal tan ɓe ndewi ɗum mettata hay goto wiyata tan ko politique woni ɗon so ɓoyi koɓe woppoyoɓe tawde woni ko laamu politicien wona laamu militaire ene serti donc laamu politicien so tawi aɗa miijo ñalawma mo mbaɗami élire o aɗa miijo ko min jooɗoɗo e duuɓi 5 kono mbaɗa yiɗi dañde duuɓi 5 goɗɗi paaɗi a gollata koko moƴƴi ma fi gagnama ma fi guiɗo ma porta gagnama donc ko ɗum woni ko yahata ɗo henna ko heddi ko noon ɓeya hay goto muɗumen sappananoki neɗɗo gonnoɗo e laamu ɓennugu hono no ɓeɗo capporini kadi serdi ɗum ko Ablaye Wade ko kañum laami sappanoki neɗɗo muɗum sappanoki Macky Sall ko kañum laami
sappanoki neɗɗo muɗum sappanoki ɓeeɗo noon laamiɓe laamiɗo o wona kañum sappino cappinoɗo o wona kañum laami hay sinno tawi laamiɗo hande o sappinoma sappo muɗum wonɗo hanno so tawi a yerodiri ɗum e cappugol oɗo mo gandanɗa hoore maɗa hande o hunuɗo fof e guite fof koye muɗum kucci woni Ousmane Sonko kala ko haala he taara wirlo baɗe heɗo eɗo yaaha eɗo arta fof ko ɗo makko ɗo artata wadde kanko laami o laamaki ala o laamaki heddi non o laamaki aɗa andi pourquoi o laamaki non non Diomaye wona Sonko wona Diomaye min mi meeɗa ɗum jabde mi meeɗa ɗum gonɗini aɗa andi ko addanta wiyede wonde ko kaari woni kaari tawa min mbaɗa irri ma mbaɗa gonɗinma a faami kono noon an so tawi an ko an laami ko min wiyata wonde mi tottimo yamirore walla mi wiimo walla mi tottimo walla mi waɗimo walla mi wattimo ni wona hakkude mi watta hen ɗon mawɗo Abou to banggue no mbiruɗa ni min fota ɗum jabde ko ɗum gueɗe politique siko aɗa andi kamɓe wonkoɓe jeeyi Sénégal naaɓe sen jiiye cakkitte laamu Macky Sall ene jeeya ni ko ɓuuri ko yimɓeɓe mettinande laamu Macky Sall ko nangue o heewi balɗiɗe tati fof ma yi nanggaɓe mbaɗe kaso kamɓe ne ɓe gari nde ɓe mbi ko rupture ɓe kaali ko ha weeli ha yimɓe fof mbaɗi embarrassé o ganduɗa ko projet mabɓe joni noon so tawi kamɓe ɓe gari ɓe jokki ko waɗanno ko walla ɗum ɓuuri donc ɗum ɗon wonti goɗɗum e hande eɗen cikkuno kamɓe so tawi ɓe gari gueɗe baɗini to banggue wonande lawol mataw hanki won yitere nde ƴewrannoɗa kam hande o mi laamima ko min jogui doole ko min jogui taltali ndimago ko min jogui mi ittuma mi hanma nangue mi wanma ko belami mboɗo sikki wona ɗum woni ko patɗen ɗum woni to banggue alhaali justice nde ɓe gari eɗen gandi kam ko ɓe gadi wadde ko assise de la justice ko ɗum ɓe gadi wadde Aissata Tall Sall ene woɗɓe fof jeeyi notade yimɓe fof belti hen jonni nden yande kono guila nden ha joni ala ko jiiɗen kam kuccam patoɗam e on ɗon assise mo ganduɗa waɗi wadde ɗum ɗo so tawi waɗi min kam hayso tawi ko ɗum mi yiyata ko ɗum gueɗe politique kono noon koɓe mbaɗi trahir quand même ɗum ɗon koɓe ganduɗa ko ɗum woni koɓe jeeyno ɓesguji leydi ndi tawnoɓe mbino ko rupture noon ko fittude ha laaɓa adda kisum joni noon so tawi ko wonno ɗo ko guila e Ablaye Wade Macky Sall ha hande ha e Macky Sall kamɓe ɓe gari ɓe jokki ɗum min mbiyami wadde koɓe mbaɗi trahir koɓe kalduno ko e ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe ɓe jaafoɗa ɗo ma ndey sa gonɗutoɗen caggal Abou Gaye haali joni Ablaye Wade jaggi kadi jaggi bandiraɓe jaaɓe leñol men nde ari nde dille ɗe potani ni Macky Sall nde ari doole de Allah hokkuno beeccuno leydi ndi Ablaye Wade jiino ɗum goppi Macky jaggi ɗum ko ɓurno sadde ko Ousmane Ngom ancien ministre d'État tawa ko Kolda ina wona heblode no looto yaltina wona avion directement arta ɗo Oumar Sarr e ko nandi hen wadde ko yidde wiide kala laamu ngangu neɗɗo ka wiyata somi laamima ina addan ɗum haalde ko watta wonko waɗata haalata ko haalata watta ɗum nani nder hen ngal ɗo dawal ko ngal kono noon tokara ay ɗon ne kadi so tawi a ƴeewi ay sa ƴeewi jaggol men settana ha ɓooyi kan jallo en ɗo ɓe mbaɗe ni hay so wonno ɓe cogaka mais kulɓina tan ay so tawi a ƴeewi min mbaɗa mi heɗinoma e saaha laamu Macky Sall fuɗi muɗum mbaɗa ɓattinoɓe goto e jaggue ɗe wi wonde laamu ngu ɓeɗon ɓe gandanɗa hoore maɗo ko jopanoɓe ɓe Ousmane Gomen e yaadiɓe muɗumen Karim Wade en goto hen fof ko tumano ko wiya wonde ko ya ma Samba Horotin ma Demba Horotin laɓɓino ya hoore maɗa so tawi aɗa andi ko gonga ene woodi aɗa wawi yobde ƴeewa no joɓirɗa remboursa less taw ma Samba tinani ma Demba tinani on saaha jafoɗa sa wawa haade min cohluma min balluma no keddoɗa ballami no politique kala fof ɓe gartoyi ɗum e kono noon hade yettade ɗon taw kamɓe e mabɓe yoga e mabɓe par ce que e oɗon saaha gonnoɗo ɗon o mi heeɗima o haali kadi e yewtere wonde o wi kamɓe tumanoɓe e oɗon saaha ɓe foof yoga e mabɓe mbiya wonde ko kala jobnoɗo ha yetti e nder temedere kala sa totti capanɗe jeetati ɗe nogas keddiɗi ɗe ƴeewa no jobɗa hay ɗum aɗa wawi yaafede woodi jaɓɓe jeehi mbaɗi ɗum less heddiɓe ɓe cali hay jamnoɓe mbaɗi ɗum less ɓe woni waɓe no Oumar Sarr en a faami de
jaɓi waɗi marsar jaɓi waɗi koɓe mbi ko kono noon on saaha artani e mabɓe kono ha joni ene wonduno e mettere ɗum tagno ɗum wujjitade yeehi Mauritanie arti pour wiide wonde sécurité ala e leydi ndi eyyi yarti yeehi arti ɗum ni nani a faami ko heddi koni so tawi a ƴeewi waɓe no Ousmane Ngomen ko yaaɓe dokki rendez-vous rendez-vous o yonti jiyaka yeehi pour waɗoyde campagne pour ko noddira ko haɗa wadde campagne ɗum tagui ɗum artirede e oɗon saaha kala hen gueɗal ene seeɗa heddi noon ko wawi hen wonde fof kam politique nani en non ko wawi hen wonde fof en lourdata yewta nde woɗɗoyi kono kalten ko politique mi meeɗi wiide bandiraɓe no keɗimi dal fo ɗo Abdourahima Agne ndeɓe kaali ɓe mbi naggam e naggam ni mbimiɓe jaa seese na wawi Abdoulaye Wade laamu e janggo e jeeya laamu ngu ɓe mbi wona gonga ñande o jaggade ha yimɓe foof wattin ko nattude nder hen Abou laamuji ko ente ko politique kalta ko ente ji jahata ko ɗum woni ko mbimam ko jamma garti wonnoɓe joni sernaɓe jiiɗi moolade e ɓe aɗa yiilo poste walla ɗi fandide poste ma walla aɗa yiɗi fandide ko joguiɗa ko walla hulde ka ñamɗade ma sokede ɗum jalande banggue politique hay goto Djiby wi heddi ko kojomaji sappo eɗen jogui ko heewi ko yaaji to banggue gonka étudiant ji dilliɗe ɗo balɗe en keɗima syndicat ji to banggue santé kolli ko waɗoɓe grève e ko fayi liggotonoɓe CDC caisse de dépôt et consignation on fuɗi se toon e yimɓe woɓɓe sen ɓetti oɗo saaha joni gonka lendi to banggue golle holto yaata eyyi Tokara ɗum ko ndimno wirini wonde yakar mo ɓesgu Sénégal naaɓe joguino e mabɓe koɓe bonnuɓe yakar o ko ɗum tan woni ko yahata ɗo hen heddi ko enen en mbawa qirrade premier ministre darima haali ko kañum wino e nder lebbi ɗiɗi e nder lebbi nayyi e nder lebbi joyyi jottima wi wonde mandat goto yonani heɓɓitade wone gueɗe en nani président wiide wonde en tolnima e nokku mo gandanɗa hoore maɗa peeje gasi a faami donc ɓeeɗo hay goto wawa darade wiya wonde ene défendano ɗumen heddi min de e miijo hooram caɗele ɗi yimɓe guuri ɗe hande holko addi ɗum holno caɗele ɗe guittorto caɗele ɗe addi ɗum ko e saaha laamu ɓennu ngu so tawi ko gonga haalete e saaha laamu ɓennu ngu no foti bonna université to valeur muɗum no foti e milliard uji holno foti ko kalis kewɗo woni toon limotako holno foti ko bonna e BRT o ko kalis kewɗo waɗano limotako holno foti bonna e station ngaji essence gonɗi ɗo hen e nder leydi ndi ha joni noon goye mbi keɓani ndamo gasata ko milliard uji goni ɗon no foti bonna e to banggue magasin ngaji bitikaji mawɗi gonɗi ɗo hen e nder leydi ndi yimɓeɓe jooɗinoma saaha mo gandanɗa hoore maɗa jeera udde ñalawma kurɗo udditani hay mbuɗo jomumen nannani no foti wasa ɗon e milliard uji meti ɗiɗo milliard uji basaɗi fof holko jeyno sababu muɗum mo yimɓeɓe cali haalde hande o wonani calima hankkadi hande o yimɓeɓe nde wonde gandi ɗum nana ganda ndeke holko jeyno sababu ɗeɗo caɗele gaari joni caɗele ɗe addi ɗum ko guila to so tawi woni a jabbi guesa maɗa guesa ba hay wullo walade dad fof o fuɗi a ɗaminima yeehi ha guesa ba fuɗɗima rewnude guite woodi hen ko woni solɓitade ena saama yeehi jokki gulle ha waɗi teɗɗinide a arti a tawi gumo ngal ene woni e cammeje won ɗe ene coɓɗule ene caama yeehi ha cammeje ɗe mbaɗi gawri a ari a tawi won hen goñaɗe banggue a arti a tawi woni cammeje kawɗe sa rena coñata ko seeɗa to an andini waalo e cammeje awemi ɗum demannoɗo joni noon kam mi wawa mo sikkuno ɗum joni kam mi wawa kala pawiɗo ma ndemade sagde ko ñaami ala ɗum gam so neɗɗo fawayam abbere samme mi anda de ndema poos jokku anani donc ɗeɗo caɗele ɗeɗon goni ɗe gandanɗa hoore maɗa dogoje hande o e yimɓeɓe ko ɓe mbiyata wonde ɓe dontini ko gueɗe bonɗe laamu ɓennu ngu kala caɗele garɗe ko laamu ɓennu ngu woppiriɓe ɗum ala kala caɗele garɗe e yimɓeɓe kamɓe nguɗo laamu ko kamɓe gawi ɗeɗon caɗele kamɓe gawi ɗiɗon musibaji ha yetti hande oɗo yaara heɗo henna hande o leydi ndi kalɗo emo haalani jaɓɗo e caliɗo sa yiɗi gona jingowo sa yiɗi gona kaɓeteɗo sa yiɗi gona contre ko jiɗɗa fof gona ɗon yimɓe fof ene kawri hande o hunde nde ko teb wi koko dari hanki ñaldumi koye commerçant ji ala ko kalan nattiyade ñanden mi yeehiɗo jeere aslem ko sukaɓe goni toon hande o mawɓe wonnoɓe ɗon ɓe jeehi ɓe maayi ɓe ƴetti retraite ko sukaɓe muɗumen lomti
jeere nde ko namnanno ko natti nannude sandaga haalaka a faami daral baali pinannoɗo subaka fof yaha ƴettoya jawdi adda nattina e barɓe kañum ɓesgu mum ɗum natti jomen jawɗi nan ɗon tobojina donc leydi ndi koko dari tem ko darni leydi ndi ko ɗum ɗo woni ko darni leydi ndi heddi ko adana ɓe cuusano haalde joni eɓene cuusira haalde seeɗa seeɗa kono noon kala nde ɓe kaali seeɗa moɓe kaali wonde leydi ndi ko darindi maɓe gaddo e dalilu ho mbaɗa heɗo ɗeɗo balɗe e oɗo El Malick Seck président assemblée nationale El Malick Ndiaye président assemblée nationale ne wiya wonde minen kala komin tawi ɗo ene ko boni fof min dontin ɗum ɗo koye laamu Macky Sall ɗum min tawi ɗo kala ko boni ɗo ko kamɓe goppi kala ko jaasi ɗo ko kamɓe jasni kala ko moƴƴi ɗo ko minen goni e moƴƴinde ko bonna ko ene wawi hewde ni kanko o yejjiti kanko koye bonnoɓe o jeeno o yejjiti koye yamiroɓe yo bonne ɓe o jeeno togara wonko welani ha welani beelade laaɓa ɗum togara min mbimami wonde ɗo jinmi foof mi daro kono ɗum ɗo laaɓirimi kono kuccitirmi e newre junggam nde ni aɗa andi holko waɗi ɗum togara min so tawi mi darima mbaɗa andi aɗa heeɗi kam somi haali a jaɓat somi dawnima dawat somi hirnidima hirndat mi wima ya daw kelna kam oya caméra so tawi a yeehi caméra o heelama hol jeeɗo sababu so tawi no laaɓi no woodi seedeji ko anje sababu tokara seedeji ɗi wawa diwde hande o ala ko suuɗi ala ko suuɗi hande o sa waɗi ɗo var hande o e appel aji baɗetenoɗi to banggue bonandeji ɗum kay jaranni justice jaranni ene wiya wonde enquête aji yo mbaɗe koko fuññini ko wattindi ko tan ɗo en en ji 16 taw Sénégal nde duppete ɗo nde holmo duppi holmo yamiri ko kamɓe jamiri ko kamɓe duppi caméra ji ene goodi fofof ina woodi gendarmerie ene dari gendarmerie salima ñaawde ministre de la justice salima ñaawde procureur salima yamirde ministre de la justice yo rew togata hoto yimɓe pay moɗo jogui ɗo yo aɓaɗo jaafoɗa gasi ha laaɓi kawtal pelle gam darnade république meɗen o landaji kewɗi jeeyama hen wonɗi jeeyaka hen hol yande ma hen jim bon FDR min kam mbiyami ko FDR Fond de défense de la République rentini ɓe mbi ko caɓalɗe jeeɗi guila e landaji caɓalɗe jeeɗiɗe goo jeeɗiɗe goo civil e woɓɓe kadi sakkiɓe less hay mouvement ji e ko wayi noon kañumen denti mbaɗi ɗum ɗo kono en jii hannde ɓurɓe hannde mantinani to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko lundiyankoɓe ngala hen ko wayno nouvelle responsabilité mo Amadou Ba sa ƴii mbaɗno Barthélémy Dias mbaɗno Bougane Gueye mbaɗo no hannde no Karim Wade hannde a wawa haalde opposition Sénégal a haalani ɓeeɗo wadde so tawi ɓeeɗo kadi ngala hen ma ɗum waɗ batte kadi noon ko ɓuuri ko hewde hannde kalen wonɓe e FDR ko mawɓe goni hen te eɗen gandi hannde Sénégal surtout to banggue koɓe mbiyata ko sa woni e camp de l' opposition namdi ko haala namdi ko haare namdi koye terrain beele ɓeeɗo mawɓe hannde ɗum ɗo ne ɓe mbawi wadde ɗum beele ɓe mbawi wadde ɗum géré mi sikkani heddi ko ha joni a tawa tan wadde politique men surtout to banggue opposition o caɗele to banggue wasde ɓe nandirde ko heɓtinoɓe ko e 2024 haɓe perti laamu ha joni ɗum woni ko jokki ko donc ɗum ɗon ni mboɗo sikki ɗum sosama mbasen yejjide kadi pelle kewɗe cosanoma ko wayni waɗe bloc aji ɗi ganduɗa ko jomumen yiiɗi wonande mamin daronade démocratie et liberté ko way noon kono ala ɗo wattinte nde ɗo fedde ne bon eɓe jogui perspective uji kewɗi wonande kuccamɗaɓe kolliti wonande ko ɓoyata ko mabɓe tello e terrain o kono mbiyami ko ɗiye ɗo dewno ɗo ko ɗon tan ndewata tawno haade nde fuɗɗima guila e joni e nder mabɓe pusgu ngu fuɗɗima guila e joni jim ñande jabbe fuɗɗata haaletake no wawi on wawi wona wonoy Abou Gaye mbaɗono nouvelle responsabilité Amadou Ba wona seeɗa e leydi ndi soɓe noteyaki dental habtade ko jeeta hen e kadi ko adi ni hay wot faaɓe gomde ittante immunité parlementaire muɗum de elle ɓe mbiyani ɓe mbiyani ala ko jeeta e ɗum beele ko koyɗe mbay wona tawa ko ɓattodiral politicien ji walla won cokki mbatte hen walla ko kulhuli eyyi won cokki goni e nder majjum min mi yiyata hen kulhuli mi wiyata kulhuli mbiyan tan ko cokki dawrugol nani e nder hen eyyi saabu kanko Amadou Ba immunité parlementaire farmo gom no mbiɗani yimɓe fof jii kamɓe député ji opposition
kamɓe fof ɓe gumima ɓe jalti salo ha heddi Amadou Ba ene jooɗi ene wayno naƴƴuni eyyi wonko addani caméra fixude e makko wona mere oɗon image wonko haalata ko heewi nan soomi e nder makko ka kutortoɗo image ko heewi nan soomi e nder oɗon image kadi o wotani ko kamɓe opposition yoɓe gandu o yaadani e mabɓe ko perɗo lawol makko banggue heddi noon ko lawol makko ngol o feri banggue ngol holto heɓori yantiroyde e maggol aɗa andi lawol ene rewa ɗo ha ɓooya waɗa tartarol waɗa codorgol gayen aha no wawi taw koyeɗen koyɗe guɗi wona ko dawrugol ala ko allandi ɗum ene wawi taw koyeɗen koyɗe ɓe guɗi a faami tene kadi ɓe goɗɗodirani kamɓe hande o Amadou Ba o woɗɗodirani e mabɓe o woɗɗodirani e mabɓe ñumɓe wono ko ñumbede tokara ɓe goɗɗodirani mbimi Yeddi wiide wona gonga haɗa ha gonga wiide wona gonga haɗa ha gonga e kono kam en jaɓat ko haali ko mbimi wiide wona gonga haɗa ha gonga ala jimbita an a jaɓat ala min kam wondi ko andi Amadou Ba ko neɗɗo mettuɗo wadde défendre so Allah neɗɗo so tawi hannde yimɓe fof ni miijo ko kañum woni chef de l' opposition en nani ñande nde ñohe walla ene haale less Khalifa Sall nane koyɗe yidde dartade ƴettidde wonde chef de l' opposition hay so tawi ne waɗi statut mum ne waɗi ha o yiye o woni chef de l' opposition kono noon neɗɗo so tawi ka Amadou Ba ne kañum ne ittade ɓuɓri wattade nangue aɗa andi chef d' opposition fawaki e wiyede wonde kañum ɓuuri hewde député ji fawaki e wiyede wonde kañum ɓuuri hewde directeur uji fawi koye darde maɗa e ɓerde maɗa e cuusal maɗa hay sa ala hay goto cuusa tan an kay wadde nakan digale an cikkuɗa Ousmane Sonko nde wiyeteɗo ko chef de l' opposition nde holko waɗi ɗum cikkuɗa ko électorat makko troisiéme wonno de ko troisiéme wonno oui oto deuxiéme woni ala ko namtomi kay mi haali ko kono noon population ko kañum waɗatma premier opposition wona to banggue statut hay sino tawi to statut to ko ɗum kuule ɗe lelni ko ɗum woni ko jamiri ko joguiɗo ɗum ɗo ko kañum woni ɗo joguiɗo ɗum ɗo ko kañum reni joguiɗo ɗum ɗo ko kañum reni kono noon yimɓeɓe kañumen wona ɗum jiyata yimɓeɓe wona bindi ɗi jiyata won wiyaɓe toga Amadou walla ko nandi hen beele ko tolno lotta hen yiide somi felliti yaade paale mi yiyata jamma jang ko ñalawma taw yimɓe fof ne jeemi eyyi aɗa andi ɗum ɗo fof ko haalaluji so mbaɗi yaha paale mi yahata jamma jahatmi ko ñalawma yimɓe fof ne jiyanmi mete o yahani haw arti o wi noon mete o yahani haw arti so tawi jimma on comme somiɗo wi walla yaha Amadou Ba e Amadou de ɓe mbi komi noddi ɗum laabi tati jaɓani joni noon Amadou wiyama wona hen wiɓe o wima o notoyo kono wona kanko ɗabɓi il n'est pas demandeur c'est à dire o ɗaɓɓani kono so ɗama o notoyo tokara ko mbimami ko cokki goni koye fiyede ɗi cuwata o gasde to aɗa andi ko wiyeteɗi péripéceti ko ɗum woni ko woni doga baye muɗo leydi doga baye muɗo leydi ko ɗum woni ko woni ɗon ko a faami Amadou o oppose ta ko ɓeɗo cohli ko Amadou ɓe cohlanimi min an ɓe cohlanimi ɓe cohli ko Amadou hande o ɓe cohlani hay goto so Amadou sohlaniɓe noon Amadou sohlani laamu wawa sohludema mbiya sohlani ɗum ala tawa Amadou so tawi sohlaniɓe fonno kode opposition yalta assemblée nde yalta yiye yimɓe fof jiiya ɗum walla woota wiya yadani yo faaba ngom itte so waɗani ɗum tuumi hoore mum tokara ko mbimami ko Amadou ko kamɓe cohli ɗum en anda ko kamɓe cohli Amadou joginiɓe nafoje aɗa andi komin mbiyatma e politique laamu ene jogui ko wiyatma balde jonde ko a faami ngal ɗo kural ko beddagal tan hettede yimɓeɓe holko ɓe ɓuuri wawde haalde hen a faami ko ɗum woni koɓe goni e wadde ɗo henne ko Amadou ene sohliɓe ɓe cohli meɗima journal mi Cheikh Oumar Anne wi ɓe jiitaki koye mabɓe ngal ɗo dental Cheikh Oumar Anne wi koɓe jiitaki koye mabɓe ngal ɗo dental Zahra Iyane Thiam ko kasali ko hono ɗum wi kono noon holko woni dental ngal wona hanki wona hecci hanki ngal sosa koɓe ɓooyɓe haaldude e koye mabɓe est ce que ɓe kaldaka gila nden heddi ko kamɓe jalti ɓe mbi wonde ɓe jiitaki koye mabɓe ko ɗum ɓe mbawata haalde kono ko woni less ko min mi anda ɗum an a anda ɗum won gonɗo toon no soppini kadi anda ɗum
wadde noon so tawi wonde ɓe mbi wonde ɓe jiitaki koye maɓɓe hol fannu moɓe jiiɗi yiitorade koye maɓɓe hol dalil moɓe dokkata yimɓe wonde ɓe jiitaki koye maɓɓe ha haaɗi ɓe jeeyede e nder hen e kadi paamen par ce que aɗa andi ene wiiye wonde Barthélémy Dias yahan toon Barthélémy Dias so tawi yahan toon Khalifa Sall koye ardi ɓe jeeya ko jeeya kam fof won kam ne lan so tawi Barta hande Khalifa gandi kam ha joni hay so tawi enen no mbirten ni alay sago saaha fof yimɓe ɓe tawno no mawɗo Abou yi ni toon no lotten kono eɗen gandi kam hande oɗo saaha eɗen mbawi wiide ɓe gona yimɓe ɓe ganduɗa ko kañ ndendi lawol mbimi ɗon ɗo Barta wiyani wonde mi yalti ala kono aɗa andi aɗa yiye maale non so tawi maale ɗe jeeyataɗe fof kala maale bawɗo wonde kala maale bawɗo wonde ko kamɓe ndendi dental maɓɓe ngal ko Khalifa ardi Barta rewi hen ndim toga yewto dari ha ɗo namno goto cekkital eyi walla ala jafuɗon jabdugol Amadou Ba e opposition natto e wonɓe pouvoir beele ko gurdam mum to banggue darogol walla ko mayde lande mum to banggue darogol Amadou Ba kay mbelen wuuri to banggue darogol lande makko yaade o nooti o ɓeeɗo joni haade toga wini on ko ƴamede o tawtoya parti laamu ngu beele woni gurdam makko to banggue politique ko coyni noon hen yeeso walla ko salademo e heddo e ɓeeɗo e opposition o salonade holen koni gurdam makko e waddemo laawol makko banggue ay Amadou moƴƴi koye jama saabu hakkude guenale wuuro kam hoɗetake a wonat guenale tan walla gona wuuro hakkude opposition e pouvoir ala ko ɓitto ɗon togara Amadou moƴƴi ko jama Amadou moƴƴi ko jama wona baɗo tafsir yo eyyi kono o fotani wonde politicien saabu ko haalata ko e ko noddata ko politique namdaki ɗum sohlani ɗum politique hande o noddani ɗum politique noddani ɗum sohlani ɗum a faami so tawi noon o ardi ko wajade yimɓe o ardi ko qissade ceerno Madani nan ɗo ceerno Seydou fay lobbude duye walla ngappa walla faade walla yaade allumeɓe nan ɗo fotɓe wawde wajade yimɓeɓe ɓen ko ronkannoɓe yimɓeɓe ko noddata ɗo koko nodda ha maya ene ronka ɓeeɗo jooɗiɓe ɗo henne ɓe ko lundade ɗumen ko haalata ɗo henne ko tagui ɗumen yettade ɗo jetti ɗo hen yo suus reedu o fellita o andina yimɓe ko politique o waɗata o suusa reedu o fellitani o yalta o woppa parti o totta ɗum Cheikh Oumar Anne Diop eyyi so tawi Cheikh Oumar Anne joni wi ko jiitaki hen koye mumen mbimi yo woppu o ƴeewa Cheikh Oumar so tawi yitota ko hoore muɗum on jarama yeeɓiyankoɓe Pile TV yewtande dewti heewi Abou Gaye go komo woccuma amin ndim a jaama golle ma jooɗi peewi en jetti Oumar Ba to Amérique wondude Amadou Ali noon mawɗo Abou doka kam tan mi jarna bandiraɓe men Bakel ko waddi fof ko yettude dendagal bandiraɓe Bakel e inde président mouvement Saydou Wouwo Sow mo ganduɗa kay ardi mouvement Finweti ɓe gandi ɗiɗo dumunaji fof gonɗen ko toon to Bakel mbaɗen yewtata heewde so Allah jaaɓi inchallah jillu mon toon yettude bandiraɓe Bakel naɓe fof mo ganduɗa omo inirono kankono parrain final Bonji Wali ɗo beltinima bandiraɓe bonjinaɓe jamma o kadi ko kanko waɗano parrain toon to Bakel sukaɓe Bakel naɓe gardugol mo ganduɗa ko Younous Sow e Abdourahmani Sow yettude bandiraɓe hawrankoɓe jaɓɓugal paadingal ngal ganduɗa Yaya Demba Athie mo ganduɗa kay woni président force nafoore gonɗo toon to Belgique mo ganduɗa kañumne jaɓɓimomo toon to hawre to yettude dendagal bandiraɓe hawranko fof men gartu spécial ma gartu tan so Allah jaaɓi e ñalawma o no yaari ni e ko way noon ɗum noonne kadi ko yettude dendagal bandiraɓe Bakel hay Carrefour Bakel fof mawɗa jarama ko nokku mo ganduɗen Allah ji wuwo en jetti en jarnimama ɓe ma en gartu hen taw koko yaaji e guurɗe e dente ɗe so Allah lamɗo jaaɓi toga e togara ko Ousmane Ali Kane e Amadou Alassane Dia wondude Harouna Dia ko président Pulaar speaking haw noon min mbo jogui Harouna Gaye jeeyaɗo Siro Thiamɓe ko ɓiyam ko esam mboɗo jogui on kadi ko Harouna Gaye am oɗo ko min mbo jogui babam ni Harouna Gaye Harouna Hamadi Gaye Fonde Gaye oɗo noon ko ceerno men Bakke Pulaar gurdam makko oɗo Harouna Dia noon o jeeya ko Waly Diantan o kanko woni président Pulaar speaking wondude Youssouf Athie ko ancien président Pulaar speaking Oumar Ly ko trésorier général Pulaar speaking wondude Oumar Ndiaye kañum ko président section Pulaar speaking toon to New York to en kamɓe ɓeeɗo arɓe yaadude e meɗen rendude e meɗen ñalawmaji ɗi keɓorɗen wadde toon to cuuɗi meɗen to en arɓe sinkuden arde ñaatude en ɗum noon eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe e leydi mabɓe kono noon kadi bisimilla mabɓe toon to cuuɗi meɗen to en
a jarama noon gassi ha laaɓi on jaama on jettama yewtere men fande sallah lamɗo jaaɓima en garta e ñalawmaji wocci ɗi mboɗo jogui ɗum ñantugal guila e tubaji hanki mawɗi ɗi yimenoɓe ɗon ɗi lappi drapeau Sénégal ɗi beyte Gendous Tombouctou Coppe Djiby Dia to banggue caméra Abou Gaye Mouhamed Ndim Abou Diop ko ɗo katten ha lawa gongol so jeeɗo ñaawi